Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade yaftanade e wiide alhamdulillahi bil alamin. Hande woni kadi ñalawma men alarba nde wonno alhamisa en jangata, aljuma kadi en jangata. Allah walli en ko golletno ko gollama to banggue dental diine timmi. Aset, alet, altine, talata, alarba, no hande ni ko janguerno ko yettima on jangi ɗum. To banggue journuji ni ko nangueteno ko nangama gila ñalawma fuɗɗita o ha ñalaw hande o oɗon keɓa oɗon kemnoya alhamdulillah. To banggue jangde pular toni limto ngo e hijjo ngo on jangi aset mon, on jangi altine e alarba no wiyano ni. Jangoɓe limto Qur'an arab ɓenne mbaɗanama no wiyano aset, altine, alarba. Wadde en paami en jangi winoɓe dental diina uddi, onon kam on jeyake hen oɗon gandi uddani. Ne woodi wiɓe dental diine natti wodde. Kala binoɗomon noon komin kalantuma ko ɓuri wonde gonga e ɗum. Wiyano tan ko les 5 dental diine e dental journal e dental alkule Qur'an arab e dental alkule pular jangeteɗe eɗen lawƴa galleji ɗi ha laaɓa. Lawƴirte noon ko ha ande gonɗo hen emo ala hen. Wasata gonɗo hen taw portable go bongal en ganda en tinani, walla numéro o ko bonɗo en ganda. So lawƴama kam ha laaɓi car, kala gartuɗo ma en gandu oɗo kam arti, men gandu oɗo kam arti. On saaha noon nde lawƴa gaysine habarama toon, wiya kala jobnoɗo so arti ko nattowo yoɓata hay hunde. Wo amma noon mo yoɓano o walla keso garowo o ko 400 mbaɗata mbawa windade natta ɗo jiɗɗa nadde ɗo. Koɗe 4 dental diine ko fate diine e seram ɓe waɗa toon ɓe kolli moɗon ñalɗi. Ngalɗa indira ko kabaruji pular nangitaɗi. Kala ko nangitimi hen mi gayi nangitade ɗo lombotoɗo innira dental duɗal, ko dental won duɗal won dental wiya kabaruji pular nangitaɗi. Non galle o innira kabaruji pular nangitaɗi. Ko nangita ko watte toon, ko nangitimi ko ɗum mbayami toon, ɗum wiya nangitaɗi. So min gari min ƴeewa ko nafata ko naftato ko min ƴeewa nangande on ɗum fodde ko heeƴe men ko. Nde wonno ko heewi ko ene heewi, ko nafata ko ene heewi. So fof wiyama ene adde ɗo tampina, wadde min cuɓi hen tan nangande on journal RFI o 7h e 8h. ɗum ɗon nangue lombe ɗon kala gartoɗon naftoro e puɗal men nangue so yonti
nanguitoɗen gadden pawen ɗon kala garta tawɗo naftoro heɗo hen naftoro jolde woni nangan ɗon joljole mon nanne ɗon kala gar tawɗo naftoro pamiɗon de ɗum ɗa so yi ha 1 heure yoni kadi nangana ɗon RFI 1 heure e journal radio fulɓe 1 heure acti pular ɗum ɗo fewne ha fewa lombe ɗon wiya ko nangguite adde waɗe ɗon ko wayno kadi mutal nangue so yontoyi min nanguito min gadda ɗon fowe ɗon kala gara tawɗo naftoro ko wayno cibi jam en gostodiral miijoji en e émission Alhaji Abou Diop en e gueɗe goɗɗe nanguitteɗe ko wayno radio ji goɗɗi nan toon téléji goɗɗi nan toon baɗɗi émission ngaji so nanguitama adde ɗon ɗum waɗi innira kabaruji pular nanguitaɗi ɗon lomboto ngal to innira duɗal limto pular ko limto wiya ande so ala limto hijjo andu yahata ɗum saabi eɗen tampa hen ɓeɗo keble janga mbawa ɓe kadi gara keble janga mbawa saabu sawi tan limto ngo hijjo ngo foftinima e jangde ko janginto ko weeɓete ɗum heedi bange to ne innira duɗal limto arab limto ngone ko andude karfeje ɗe ne windirte ne jangirte e masɗe ɗe so yontoyi ne masirte ene tarirte ngal ne innira duɗal limto arab ɗeɗo nayi goni ga henne sen pini tan dawanende goldiren e wonɓe toon ɓe kala jiɗo nadde noon haɗa ka nadde heddi ko sarɗi biyaɗo o natirta toon ene welma naata a yiɗa gacca ndeeƴa an yiɗi an ari sarɗi kala to goɗa hen ene welma on sarɗi gona hen a yiɗa ɗum a wawa ɗum a biyaka ya ar ko golle tan woni golle woni ga ɗen golle noon ka jiɗi yontodirde hen gara mbaɗa 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o gara kala indema yettodema gaddora 400 bindoɗa on saaha nanneɗa kala lewru maayi 400 yiyeɗon ande ko adduma ko himme ma ene hen saabu courant min jeeya wifi o min jeeya connexion ngaji min jeeya komin yimɓe no monni komin ñamoɓe komin ñamminoɓe yaroɓe yarnoɓe joom hajuji en o nafara noon wadde somin balla on ballon min holle ballirton goto kala seeɗa mo jogiti o rendine wona hunde nden hunde wonan en hunde mbawi wadde hunde ɗum woni sababu temenne garoɗe so portable boni an a sotta ittede ko hen suude foye ɗon so portable ne bona ene soode on tinta ko waɗɗum ko dañde kees ɗo waɗa ko manki hen foof itte hen soode watte ɗon kala kaɓɓorgal bongal ene sotte on tinani watte ɗon to on tinani koɗi ɗum ko rendinde waɗa ɗon keese ɗum woni sababu so majji walla so tawi waɗi ko boni hen itte hen soode hen watte ɗon golle mon jokka oɗon gandi dental ngal ɓooyi wona hande guila 16 4e mois 2016 wona hande angal gollono on angal walla on ko heewi oɗon gandi hayso haalaka eɗen gandi ko ngal nafata ko hayso haalaka ene anda ko anda noon jarani haalde ko andaka haalete jarani haalde
sa yi wi ene haala ene haalte ko wonde woɗɓe wonnoɓe hen ɓe ene majjirangal ɗo ndewata ha garta e maggal ko ɓen gone haaldede ganda dental diina uddani no wano hade hande ha hande no wayi ha hande ko gollanno ko ɗum ton gollata ha joni an no garo ardu Allah naatira Allah gonira hen Allah jawdi ma ni mbatta hen ndi tawaɗa faandi gonɗa koye rewde Allah e mayri saabu saɗa wallat saɗa jingane a jingat ɗum woni gonga e gonga kono noon on jarama jokke golle min beltima yo Allah sellin doole ɗum nannaki famnaki hay goto emon jaɓata liggade lewru maye wasa yoɓede ɗum hay goto emon jagaki ɗum Allah kala pinɗo e daw hatta amin nana komin mbiyete ko amin nana komin kalete ko amin nofli amin nana komin kalete less ko amin mbiya komin ni min mbay ko ni e ni kono noon min mbayni fof ko amin gollo kala min mbayi wade kam amin gollo kala min mbayi wade amin gollo saabu somin gollonoki ko nen foti felede sinno komin kaali komin gollani ko ɗo min poti felede kono min mbi ko ar min gollanma joɓamin ko heddi ko jobdi kaldeɗa ena jaranma gara joɓa gollanda a are oto kajiɗo ɗannade a haranama pas no foti en jaranma joɓa oto nawma a jaɓani oto yo haji maccuma ɗon wona a are nokku ñamirde aɗa heyɗi a wiyama ko ɗum jarata ena jaranma coda ñama ayiɗa gacca ɗon goɗɗo jiɗɗo ma ar sooda anne an jiɗo nadde o gara naata a yiya nadde mayi gara naata aroɓɓe nana gara kala mo Allah soggi ene foti jeyede hen ma ar ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko fof foti rendi foti hen heddiran sa ari noon nde adduma ko jangde janga adduma ko heɗa keɗoɗa ni foti kono tan enen ka min calmini min juurima ala hen kala natɗo hen ma taw aɗa gudda haɗa tiiɗi uddida noon ko ha mbawen dejje taw mbawen dejje addi en ko dejje ndeƴen so golle jonti golle so gollama nanne yetto on so yettima on ƴetta naftoro ɗon ni foti ko 00 221 77 906 14 81 yayali an jiɗɗo wadde hen ballal ma waɗa hen rewa hen yetto kees an gonɗo Facebook a naftoro hen waɗa hen ballal ma an gonɗo YouTube a naftoro hen waɗa hen ballal ma an goɗɗo banggue goɗɗo aɗa jangga hen aɗa naftoro hen waɗa hen ballal ma ko ballal ma mbiyeɗa ƴettu ballal ma lomba hen ɗega kam tonganama ko ɓaɗata a tonganaka ƴettu hattanma lomba hen mbiya jokke golle tawi golle ga aɗa yiɗi hebde ɗe toon mbatta keɓa toon soɗo golla ha ga enne ha feewi yettotakoma aɗa yi noon daraniɗoma ɗum ne gollama ne fewnanma yettoma jangga mbawa garta mbiyama on jarama jokke golle min beltima so haali wiye ko kewɗo haala o wari min haala golle ɗe noon golle kam aɗa jeyaka hen somo gollo o mbiyata noon so tawino o wi gadde tan hankkadi haaluji bonɗi kaale hen ko jiɗɗo o ko trian o ko ni o ko punto yimɓe ana funtaka mbiɗa ko ar naata ene welma naata anji jawdi ma ayiɗa nangude ha tiiɗe ha ƴeewa biyoma adde jawdi ma ndi jawdi ma ndi mbaɗɗa hen ndi ko a jarane garɗa natɗa golleneɗani a golla joɓɗa kala gollanaɗo yoɓete an sa yeehi a gollima lewru ma ka joɓeteɗo sa yeehi a liggoyima so lewru ma ka joɓeteɗo min ko somi liggima ha lewru ma joɓon min wona dokkal ko jobdi kaldume moɗon so yonti garan joɓon école mo janggoton ko joɓo ɗum école aji ɗi janggoton ɗi o joɓat par force wona yo wellon ni
école aji jawton jangguino ɓiɓɓon ɓe force lewru ma joɓoyon wona yo welni annene gana ala jangga mbiya yoɓata hay mbuɗu kadi mbiya kadi yo ar kadi yo ar addu ko addata ɗum ko so yiyamo ñi wona mbatata Allah waɗirta anne waɗiri Allah annene barka gona Allah waɗirta anne waɗiri Allah gadda min jiya anne waɗiri Allah omon waɗiri Allah anne waɗiri Allah ndenden holko addi salligue e juulu salligue ko banggue juulu ko banggue salligue ari walli juulu ha juula wona salligue ɓolo juulata kono ko salligue o keɓata mbawa juuldu salligue o wona annene ko jawdi ma keɓa haajuma kono sa wi haajuma o an ko an tan joguiɗi jawdi ma ndi ñamadi an tan goto o aɗa tampere ɗum tottuma on jarama de jokke golle min beltima yo Allah sellin doole ɗum nanni ceer ɗum nanni ceer o joni nan yaaha puƴal mutal nange nan yaaha nange nan jagge yetto on junto en laaɓi ceer hono waɗa ha nanga nan nanga cagalam to ɗum toon nanga mutal nange nan nanga cagalam o nan nanga o nanta haalaka ha gasa yetto on toon joni inchallah an noon a waɗana ka wawa wadde an noon ka wawa wadde ko waɗa ɗum mbiya anne watta ko goɗɗum annene so yam watta mbiya o ko kewɗo haala waɗi min gulaɗi yo accu to acci kay lora woɓɓe an kay foti accude jahajuma an accu gacca gollanteɓe gollane an muɗum jarnano yahajuma an noon mo jarano a woni hen yob par lewru ma mbiyeɗa nde mbasa fadde ha mbiyeɗa wat mbasa fadde ha mbiyeɗa wat nga woni haala hande alarba hande o janggo alhamisa haala ala janggo wadde mi haala guila joni kadi ciftoron wonde dental diine uddani no wano hanki hecci hanki ha joni Allah joguinoɗo ngal o ha joni ko o jogui ngal Allah jegnoɗo ngal o ha joni omo jingana ngal Allah ballo wonɓe hen ɓe ha joɓen hen kala garɗo bisimilla muɗum mo arani kadi felataki garɗo bisimilla muɗum mo arani felataki garɗo bisimilla muɗum mo arani felataki jawdi ma a yiɗa min ñaama hen ñamdi yo ɓuɓane jawdi ma an jeeyi a yiɗa min ñaama hen yo ɓuɓane min kadi ko amin ko min golla yimɓeɓe gollane ko ɗum koye wonno haala hande ka 00 221 77 906 14 81 yayali mbaɗa hen ballal ma e jinguere ma e duuso ma e galle golle ɗum dañino koye haalande on wassalam kala mbawɗa wonde funnague hirnague rewo worgo numéro nan ɗon on wonɓe whatsapp ɓe onon wonɓe youtube ɓe on wonɓe facebook ɓe oɗon jii numéro o oɗon jii numéro o oɗon mbiya mbaɗa hen balle moɗon kono elle o nanan ko haalte ko nane jaaɓe golle nane jaaɓe golle nane jaaɓe golle wassalam.